ganden ina fof poti min min jange qur'ana Allah wi ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'ub wa qabila ta'arafu min tegon ummade hakkunde bamen adam e yummen hawa mbe mun kinde leji kono wala wuro buri ndirde ha jokkondiron ha kutondiron buran kay wodi min jaggumi dimo e aduna hol gondo dimo ko biyo la ilaha illallah juulo ko ka dimo jaggumi dimo lakara kala mo Allah walli kebdo gal aljanna ko nyande dimduda e ngedo jeyde nyande dimduda wana enen wallahi joni eden kedra ko jomaaji sede mama gel sa jimdi di hakkunde fowru e mbarudi ko jomaaji joyi non kono dum gala budda are hen ngal do jamal dum do wonko pudinda e sella budde dum ara holno mbirunda dum kadi arandi hakkunde mbarudi kadi sa naate domaine jimdi di jimdi ko temedere gonga ko kalten do ko fu ena der majji on haaden jarani fanum tan go joni do kalda do haali affaire leji ay ko dum watno bone o ko dum watno cedele hakkude fowru ndu e mbarudi eyo so fowru aɗa kam so tawi na joƴini fowru a joƴini mbarodi fowru ɗum wawi mbarodi no mbarodi wawi fowru kono ñiiwa kadi ɓuri wawi mbarodi wadde Allah ɓiri hunde fof gueɗel fof ne jogui ko ɓuuri ɗum kala hen ko girbi ko heddi ko Allah addat ko wawi ɗum kañumne girbo kono enen wona on banggue jawrɗen joni noon fowru ndu en jubbat tan eyi ko ƴamal fowru e ɓi mbarodi ferguitere wandu e ɓi mbarodi kono tawano ko miñum mbaroji siwnu kono jeyno wuro ko ñiiwa ñaawowo noon wonno ko ndaw e bojiri eyyi ɗum ko fowru ari ɓiyum wi ɗum min noon mbeɗa yiɗi ƴamoyde ɓi tanam o anani mbarodi tagi tagi fowru wiyata ɗum ko kaw mbarodi tagi tagi noon jogui ɓiɗɗo diwɗi faɗɗi aduna o foof boyinnaji e dagaji e sunkaji e ulluji e boje e jiihe e gundoji fof ne ƴami ha maayi joni noon fowru